bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Mbiɗa jewtini ɗeɗo balɗe ɗiɗi aɗa yomi ko woni d'accord komi gonduɗo e probléme wona min sah ko Amadou wonde e probléme hol probléme d'accord ɗeɗo balɗe foof Amadou puusani pasani somin leldima e makko dow leeso o jippo lelo e leydi hay so huccite e makko o wonta koye dogdeme ha no pamirta haydar he curki jam mbiɗa anduno oɗo Binta no yaltiri ni yaltirani e mere Binta d'accord Binta watta ɗum ɗon de ko Binta so wima ko Binta tan ko Binta ko jaltude tan Amadou wayno wayni miijo seeɗa wawi a haali gonga nde Binta yaltu tan Amadou fuɗɗi dañde ɗiɗon probléme aji wallahi ko Binta joni noon joni ana en mbatten luum téléphone ma mi nodda ceerno haja mo walla hen yawma boîte vocale mbat ceerno mo dannaki boîte vocale ko boîte vocale waɗi insisté andi Allah wallan kam ɗum baka gotol anni ha mane Amadou balɗe nani ñande fof so jammari keɓaɗo mbiya ka defo ataya ko han mbaɗa ɗenenere yo kay aɗa andi ko hadim arde wona ay kadi ɗo ɗo tolnimi rugi neɗɗo fono tolno situation sa tolnima ɗo cafoyeɗa ay min komi cukalel toga sel mi wawa hebde ɗo an gorko nayejo ndesa kam ha pare ɗimmina haydara yahata woto wi noon añmam jalla anani min ala fof ka jaranani mi an aɗa andi ɗum ɗo wona min jola waɗi anani te kadi mbiɗa e recherche boobo mbiɗa andi baɗɗo ɗum an hoorema aɗa andi ñamde e yalde addanimi e oɗo galle tawino ko ɗum noon tan gallamin kaalen mbiɗa andi ko cohlumi cafoyeɗa guila maɗa jala noon inchallah ƴeew ɗo e balɗe ɗiɗi ɗomi sahlo kadi ƴeew honko tottani boom honko mbanmi ɗo e barade somi siiwi waɗ patiente tan balɗe ɗiɗi nokkumaɗi ɗum diwata ɗo so Allah jaaɓi an kadi ƴeew woto décourage sa décourage mi ɓeyde décourage ade somi yari ɗum tan no e 2 heures de temps no wawi yaya ga ko foof